Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw PD TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babade nde kala min bismi mono kella gadane robindo jayndeji Alkamisa sappo lewru octobre 2024 bisimilla mono kella gadane robindo jayndeji puɗɗortoɗen ko jaynde gendira leydi Sénégal jaynde lo soleil ɓe garti e laamu ngu o saha hol darde foti darade beele tigui wawde ha joni rewidade ɓen tigui ɓe ganduɗa ko famorɓe doole hatu jinɓe e ballal laamu leydi Sénégal ɗum koɓe mbiyata protection sociale jaynde lo soleil arti hen jaynde tribune ɓe garti koye to wonande o saha ɓesguji leydi Sénégal to banggue caɗele ɗe guurata ha ɓuuri tengtude to banggue haronduru teskama oɗo saha leydi Sénégal caɗele ne ɓeydo kala e saha ɗum ɗo ni saabi ɓesguji ɗi ha ɓuuri tengtude to banggue yonto sukaɓe ene doga yaade toon to leyɗele Europe ɓe garti e cadre ɓen ɓe ganduɗa ko jeeyaɓe e oɗo lande Gëmsa Bopp ɓe jani noon e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui woni laamu Bassirou Diomaye Faye kamɓe Ousmane Sonko ɓe garti e yiide alay saago laamu ngu wawa addude ko laaɓi e oɗo scandale mo ganduɗa ko teskaɗo Azer kam e ONAS nde ɓe mbawat artude hen wonande kamɓe laamu ngu ɓe mbawa kadi laɓɓinante ɓesguji leydi Sénégal jaynde Les Échos ɓe garti e ko toon to Yeumbeul Nord ko on mo ganduɗa ko nawliraɗo ko kañum tigui weddi on ɓiɗɗo e nawlum mo ganduɗa noon ko jaretenoɗo hitande lebbi ɗiɗi e woyndu jaynde Tribune arti hen kono ɓe garti o mo ganduɗa ko président fédération sénégalaise de football Augustin Senghor holliti Aliou Cissé ko ɓiɗɗo leydi Sénégal najo tigui kañum wona lomtoto ɗum kay wonata gardiɗo ko yete ko baroɗe leydi Sénégal jaynde Témoin ɓe garti ko e candidature Barthélémy Dias mo ganduɗa ko kay woni tête de liste ɓe ganduɗa ko kañumen goni sammusa kaddu ɓe garti oɗo saaha noon so tawi wonande ko yete ko conseil constitutionnel ɓen ɓe ganduɗa kañumen jogui dosɗe leydi Sénégal hande oɗo saaha kañumen ƴewtoto beele omo hatojini yaade ɗin sumgoji kono hande oɗo saaha noon ne wayno ene jooɗi e jamma mo wettani omo ganduɗa ko Anta Babacar Ngom omo ganduɗa ko Youm wondude e Déthié Fall ha e ɓen ɓe ganduɗa ko kay jaadi e ɓen ɓe ganduɗa ko kay mbaɗi mosol yadude e on coalition Samsa Kaddu jaynde Enquête ɓe garti ko e alliance rivalité kam e trahison ɓen ɓe ganduɗa ko mawɓe leyɗele ɓennuɓe hay hande oɗo saaha jooɗiɓe kala saaha lomtiɓeɓe e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen laami to banggue wonande hakkude mumen ɓe garti to banggue wonande cehlagal fitina ha noon ko yete ko janfoji ɓe garti hakkude omo ganduɗa ko Abdou Diouf kam e Senghor Abdou Diouf kam e Ablaye Wade wondude e Ablaye Wade e Macky Sall e oɗo saha noon Macky Sall kam e Bassirou Diomaye Diakhar Faye kono ɓe garti kadi e Macky Sall mo ganduɗa hakkude mum e Ablaye Wade ko ɓennuno ko to banggue fitinaji kono hande oɗo saaha jitodiri e ɗiɗo sumgoji subaɓe dental mbaddi ɓodde wotere yadude e ɗin sumgoji jaynde Rewmi Quotidien ɓe garti koye nouveau référentiel des politiques publiques kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe kolliti o ubbi plan Sénégal émergent mo Macky Sall mo ganduɗa ko kay tigui adduno ngam ɓamtare leydi Sénégal jaynde Besbi le jour ɓe garti kamɓe Besbi le jour koye caɗele ɓe ganduɗa ko Dabi Lembe en woni expert en hande oɗo saaha ne jogui to banggue wonande caggal nde laamu ngu holliti darde mum ko wadde renégocié wonande ɗiɗo contrat ji to banggue pétrole leydi Sénégal ɓe kolliti noon ko ɗum caɗele gam haltidde wonande ɗiɗo contrat ji ene jogori addude noon caɗele e yiide wonande kamɓe expert en ɓe ganduɗa ana tawe e jaynde Besbi le jour kono ɓe garti e Al Malick Ndiaye mo ganduɗa hande oɗo saaha nana waɗi tawi noon ko foɗanade ɓen ɓe ganduɗa ko kay goni toon to Jolof gam tigui yadude mumen e ɗin sumgoji kono noon wonti hakkude makko on garmi gara hakkude kanko El Malick Ndiaye Samba Dioben Ka e Ali Nguy Ndiaye en ƴeewoytu jaynde L'Évidence ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko cadre Gëmsa Bopp en ɓe mbaɗi jonde hakkude mabɓe jayndiyankoɓe ɓe e yiide omo ganduɗa ko porte parole nden jonde Moussa Niang holliti alay saago laamu ngu wawa addude ko laaɓi ko itno e noon e oɗo scandale mo ganduɗa waɗi toon to Azer ONAS kono ɓe garti kadi e o saaha noon omo ganduɗa ko teppol Barthélémy Dias ngol ɓe jiiɗi wadde koye ɗum wasde yaade ɗiɗo sumgoji subaɓe dental ɓe garti yiide ɗum noon alamo woni caggal so wona premier ministre Ousmane Sonko jaynde L'Observateur ɓe garti koye on mo ganduɗa ko kañum tigui woni nawliraɗo ƴettuɗo ɓiɗɗo e goto emo ganduɗa ko nawlodiri weddi ɗum e woyndu toon to Yeumbeul Nord jaynde L'Observateur arti hen kono ɓe garti reddition des comptes o ɓe ganduɗa ko kay gonno
jagorɗe e laamu président Macky Sall laamu yawtugu ngu ɓen ɓe ganduɗa hande oɗo saaha jaysi lima ene tawe e yoga won listuji ɗi ganduɗa koye ɗiɗo sungoji suɓaɓe dental tawi ko yidde dandude koye mumen caggal noon nde ɓalli ko yiyete ko cuuɗi dumbirɗi beele ɗum kadi ana wawa ko ɗumen fartangue mbawa hebde deƴal jandi l'observateur arti hen jayde l'éveil ɓe garti ko mo ganduɗa ko maître Malick Sall toon to diwan mo Matam ɓe kolliti hande oɗo saaha lande on mo ganduɗa ko Macky Sall gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal ko pusgu tigui tawa toon caggal nde kanko maître Malick Sall o waɗi quitté o yalti e on mo ganduɗa ko lande hoorejo leydi Macky Sall Alliance pour la République kanko maître Malick Sall ɓe kolliti noon ko caɗele ɗe wuttuski to banggue wonande toɗɗugol e ɗin listuji jayde Le Quotidien ɓe garti koye kan haala maître Malick Sall toon to diwan mo Matam waɗi démissionné e Alliance pour la République kono ɓe garti e Macky Sall hande oɗo saaha nana e peeje peccorɗe gam wawde renditinde ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesgu mum e lande Alliance pour la République ɓe garti hen kamɓe Le Quotidien bandiraɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe a Yawo Pinji TV ko ɗum woni komin ɗoɓinnomon e kelle gadan robinde jayndeji subaka hande o min dokkono aadi aljuma janggo sahore welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo mon on jarama.